en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men an goni en woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal hettiyankoɓe weltare tv jembalɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeña windere feeñjay ɓataake bindaɗo mawde 14 siilo hitande 2022 ɓataake men ko fate hirjino wasiya musidɗo am tedduɗo baɗo nomi wayani an musidɗo am julɗo tedduɗo foti ka gorko walla ka debbo tinno ƴettu tama haysoko seeɗa duttoɗa e deftere jomiraɗo o an musidɗo am julɗo tedduɗo nano ko kalanmi tinno hoto wano mbamini ƴettu tumama seeɗa woni tama seeɗa e nder haajuji ma ɗi kuufa deftere joome kocca hen hay sukkonguɗi seeɗa ma dañi ko naftuma an musidɗo am tedduɗo julɗo gorko walla debbo mawɗo walla suka ko kewɗa haajuji ko kala ko kewɗa dawi ko kala ko kewɗa mesusuji ko kewɗa vokkoluji ko kala ko kewɗa mayiniko ko kala no potirɗa kala ko gollata kala ko mbawɗa wonde kala ɓaydi tan ka julɗo tinno ƴettuttama seeɗa e laaɓal maɗa kuufa deftere allah teddude wiyande qur'anil karim kippita deftere nde ƴeewa ɗo mbawɗa ɗo tiima e bindi he jangga hen hay soko seeɗa ma artir ɓernde ma nde faade joome julɗo e kala saaha koma ruttina ɓernde mum faade keccol ɓernde julɗo so yoori dewal makko allah kala yorat ɓernde julɗo so yoori o woɗɗitima diine l'islam nde tawno l'islam nodditi ko heccidde ɓernde so hecciɗiɗi jurum woodat ballodiral woodat nafodiral woodat nafɓodiral woodat teni kadi yurmede woodat allah hatujini e men ko yurmede allah wi ko en jurmodir enen kala nanggodiren gonen neɗɗo goto ñaagoɗen mo o rokka men so tawi julɗo woɗɗima gueɗe ɗe hecciɗina ɓernde mum ɓernde yorat so ɓernde yoori o heddotorte komi nani waktu mboɗo salligino ɗo puɗɗimi salliginade ɗo haa ɗo gortorimi salligam ɗo ala kalɗo teskimi gonmi koye salliginade kono mboɗo jogui aada mboɗo woowi sallige mi telɓata mi juumata somi fuɗɗima lawƴude juuɗam tan mboɗo andi ko rewata hen hami gayna kono ɗo puɗɗimi salliginade ɗo hami gayna salligue o haqillamo miijam ngo ɓerdam nde ala kala ko addi hen gonmi koye salliginade kono ko aada mboɗo waɗa ɓernde julɗo so yoori o yettorɗo so gayni omo andi waktu o yoni omo juula o daroto
o wuurna o habbira o janga fatiha o janga simore o tujja hawo juula hawo gayna taw ko teski woni koye juulu ko timmani haydara nde wotere nde tawno mo woowi juulu ngu omo woowi mouvement ji battiɗe juulu ngu way kono neɗɗo baɗowo sport aɗa waɗa coftal ɓalli aɗa andi no coftinirta ɓalli maɗi ni no jarata banggue nano e banggue ñaamo walla banggue ñaamo banggue nano jara caggal jara yeeso ƴuroɗa ƴurtuɗa mbaɗani sa wowiri noon hay sa muɓɓu guite hay so haqqille ma ala hen a telɓata waɗat way kono amoɓe musique ni gamowo musique soɓe équipe noɓe jangguiniri koye mabɓe gamri haaɓe gowini ala ko heddi so wona hankkadi aɓene doori fijirde aɓe gama hay so muɓɓe guite an mbawi yadinde saabu ɓe gowti hankkadi enenne julɓe ɓe ndentoɗen ɗo woto juulu ngu waade e men no hunde no gowtuɗen eɗen mbaɗa taw haqqillaji men e ɓerɗe men ngala hen kono e nder jiiɗe ɓernde men eɗen gowi mouvement o en telɓata nde tawno mbiɗa ko kala kaɗa salligino kala nde aɗa salligino waɗa haqqille ma gonɗa koye salliginade anniyoɗa anniynoɗa waktu o saabu ko anniya woni kala dina l'islam ko anniya kala hen ka fiɓani anniya aɗa waɗa Allah jaɓata mboɗa anniyo e nder ɓerdame gonmi koye lootade janaba ayi mboɗa anniyo e ɓerdame gonmi koye lootade janaba kono wona a rende joom galle ma walla a rende joom suudu maɗa a gayni tan a faye tarodde maɗa a udditi duset ma tam ndiyam jiiwo jagga jampe sawno lorɗa gayna tan lawƴa juuɗe lawƴa ga taw an a anniyaki ni gonɗa koye lootade janaba ɗeɗo gueɗe hannde ko ɗe gueɗe ɓuuri fattude e men soɓe firti ko ɗum ɓerɗe ɗe ciftinirtake ɓerɗe ciftinta koye mumen ɓerɗe ɗe ciftinta terɗe mumen ɓerɗe ɗe ciftinta koye mumen ɓerɗe ɗe ciftinta ay ɗaɗi mumen ɓerɗe ɗe ciftinta koye mumen gonɗen koye dewal Allah so en ciftinta koye men koye dewal Allah gonɗen keddoɗen koye sport mouvement o no woori ni aɗa woowimo aɗa andimo aɗa waɗamo jiiɗo kala ne yiya aɗa juula kaari kay ne juula kaari accata waktu kono kaari accata mouvement o heure makko coftal yonti omo softa kono kala ko waɗata hen a ha z ala kala ko miijo makko rokkatamo hen ɗo mboɗo waɗiri ni taw miijoji ɗi geggi payi banggueji goɗɗi ɗum firti noon ciftinen ɓerɗe men faade joomi men sa ƴettittama no fotiri kala a huufi deftere joome a hippiti cimoje ɗe mbawɗa ɗe goo ma ɗiggitin jangguinma ɗo joguiɗa hen saggere ma taaɓo koyngal ma caggitoɗa janggo ma suus jangude ɗon ngam e kala saaha hippiddema deftere nde jangude so tawi aɗa wawno fatiha aɗa wawi simore qul auzu walla qul huwallahu walla simore wonde so a jimata e deftere teni kadi a wowani jangude ɗe kala saaha so wona e juulu saaha wona kanjini juulirta so ɓooyi a hulat hay jangude ɗe mbasaɗe perdaɗe tene wonko jangguirnoɗaɗe wonko ɗe ponno nafdema wonko ɗe ponno naftudema so tawi a ruttitima e majje aɗa jiima e majje aɗa janggaɗe ɗum noon ñamminen guite men gusten guite men e écran ji téléphone ngaji ɗi gusten guite men e écran ji novelas tv en gusten guite men e écran ji hakkude meɗen duttinen guite men saaha e deftere Allah teddunde duttinen noppi men saaha e hettade qur'ana aɗa jiime deftere nde aɗa jogui bandama qur'ana hande en jiwon defte qur'ana ne goodi ne jogui bik kañum janguintuma a ɓoɗɗat tan ene janga aɗa jiimi e karfeje he aɗa jiimi e karfeje he ko famdi ko fayi soko aya goto ma hebbitoro e nder ayaji ma ɗe mbawnoɗa woni aya goto qur'ana ayi ɗo diwannoɗa walla donkunɗa wawde walla ɗo korinoɗa ɗemgal ma yo labtu so tawi woni aɗa heeɗo oɗon cassette on banda walla mbiya almudo yo janggane simore nde ha sella nden simore mbaɗa ɗum e nder whatsapp maɗa kippita deftere nde jiima e simore nde aɗa heɗono janguirta ni aɗa jiime karfeje he joni mbawa nden simore kala ɗo ronkuno reftude mbatta kala donkunoɗa reftude ay mbatta reftude hen ha cellina ɗum ɗum noon en mbawa dañde ko ɓuuri diine men so en jibinama gareten koye inde diine men so en maayi kotaten koye inde diine men so eɗen namdeten koye inde diine men
so eɗen gummitoɗen ko inde diine men, seɗen ñaaweten ko inde diine men, saɗa natal janna natta koye inde diine ma. ɗum noon firti ko ɓayde gaddirɗen ko diine o. Allah wi ko tagirani men sona yo en gandumo ndewenmo ndeki woto punten koye men, woto puntiren koye men. Gurdam aduna ɗam juutani, en kaɗaka yen ɗabɓu aduna, en kaɗaka yen liggu, en kaɗaka yen daw, en kaɗaka yen mah, en kaɗaka yo en nemo, en kaɗaka yo en nemin ɓalli men. kono ganden de wonɗo nemo o foti wonoyti, wonɗo nemo o juutoyta, wonɗo nemo o ala happu abadan. kono mayiɗa tan haalaɗo hayɗo abadan, wona a wuuri ha maayi abadan gasi abadan, kono gurɗa ha mayiɗa nde mayiɗa nde ko ɗon abadan fuɗɗi haalaɗo hayɗo. walla ni ɗo gummitiɗa ɗo, ɗo ummitineɗa ɗo ko ɗon abadan fuɗɗi haalaɗo hayɗo. ɗum noon ko alay sago goto men kala watta haqqille hoore mum, anda ko nelaɗo e oɗo hen aduna, anda ko garɗo e o aduna. ɗo garɗa ɗo wonko garɗa fewnude hakkude ma e Allah, ɗum ndentuɗa wota bonnude ɗum. ko heddi ko haajuji maɗa an hakkude ma e aduna, haaju mo gaddirɗa hakkude ma e Allah o ƴeew homnude ɗum. ɓayde on ko waktuji tan daɓɓi dokkeɗa, ɗin waktuji daɓɓi noon ƴeew kene sellina ɗum. yo Allah won ballo musidɓe tedduɓe. toɓɓere wonde nde jiɗɗen natande julɗo yo salo lorde. Allah yiɗa lorowo, Allah yiɗa lorowo jogota ko moƴƴere e nder compte mum orange money. lorowo leptowo jogota ko compte, jogota halis mum e nder compte mum veuve. lorowo leptowo jogota ko compte halis hay somo lemmini milliard uji. lorowo leptowo compte ma ɗo Allah ɗo moƴƴere, nde Allah jogori moƴƴandema janggo saɗa ñaawe tawata compte ma ko zéro, tawata compte ma ko zéro. ngaluma aduna noon ko ngaluma aduna, kono ngaluma laakara ko moƴƴima. ngaluma aduna ko jawdi ma ndi natta e compte ma orange money walla weuve walla banque ma guitta tiruɗa. kono noon ngaluma laakara ko golle ma moƴƴ, compte ma banque heewa toon golle ma moƴƴi. lorowo noon dañata ɗum, lorowo dañata ɗum. holi o lorowo, holi o leptowo? lorowo yimɓe, gowɗo lorde julɓe, gowɗo leptude julɓe, gowɗo hulɓinde julɓe, gowɗo mettinde ɓerɗe julɓe. aɗa wone galle an ko yo ɓerɗe yimɓe galle mettu tan, ko yo ɓerɗe yimɓe galle kuɓɓu tan e ma. kala ka huɓɓinani ɓerɗe julɓe a weltaki, kala nde a woynani ɓernde neɗɗo e oɗo galle a weltaki, kala nde a waɗani ha kaari duki walla ha kaari haaɓi itti ɓernde mum foof duki e ma a weltaki. a wona neɗɗo julɗo, a wona neɗɗo aljanna, tene kadi a wona neɗɗo moƴƴo. on neɗɗo baaɗo ni henna ko neɗɗo poɗɗo doguede, kono kadi ko neɗɗo poɗɗo donede nde Allah ittatamo ni. kala nde o fini o yiɗi huɓɓinde ɓernde neɗɗo, o ƴeewata jamais kene wela neɗɗo, o ƴeewata tan kene metta neɗɗo, o ƴeewata tan kene fanna ɓernde neɗɗo, o ƴeewata tan kene wayna neɗɗo o ƴeewata tan kene addana neɗɗo o mettinandema. so loranima tan o weltotako e kala sifa. o fitta o fundinma taw mo lorma. saɗa fitta wi yimɓe giwe ɗon, ɓe giwa ɗon pitta taw fundinen tawa lorani hay goto. saɗa waɗa musique aji ma, wan musique ma kanna e noppi ma walla mbaɗa écouteur ma ndeeƴa. télévision maɗa saɗa huɓɓa ɗum, huɓɓu télé ma mbaɗa volume maɗo hakkidi jeeɓa. won e waktuji ɓayde galle ko dendaɗo calɗa wadde volume aji ma, wata leptude koddiɗo ma, wata leptude koddiɗo ma par ce que ɓaɗe mon cuuɗi ko gotum. neɗɗo yo salo lorde, lorde moƴƴani. naata tarodde, aɗa andi ka dendaɗo tarodde nde, tarodde nde kode wootere. sa naati a yaltata, heɓatta tan joɗɗa, aɗa miijo kala ko miijorɗa, aɗa miijo ko wodanma e ko wodananima. woɗɓe nani ga jooɗi ne panma, ɓe panma ko bottari walla ɓe panma ko hirande walla ɓe panma ko ha gaynaɓe naata, walla won gonno jiɗɗo hebloyaɗan tarode a yaltata. ten tarode ko naat tan lottoɗa lonngal ma moƴƴal laaɓa jalta lubra tarode nde.
lorde sala lorde wota nadde tarodde ngara mbaɗa ɗon gueɗe ma foof ɗacca ɗon jaaha a waɗani hen ndiyam foof ko lorde saabu lorata ko goɗɗo garowo so ari o yiiɗum on wawi tudde goho ɗiɗi so yiiɗum on wawi hay nattude yidde yaade dow wuuro ay hunde natta e makko wontanamo musredango walla wontanamo ɓiɗɗo e nder reedu oɗon gandi kalami ko neɗɗo hande duusuji men ɗi coppintoɗa waɗi ndiyam nder ne waɗi ciwo nder ne waɗi ndiyam nder jalta hen gayna jagga siwo ndiyam dufa hen yaaha ɗum woni moƴƴere kono ngara mbaɗa hen gueɗe ma foof gayna momtoɗa laɓɓinoɗa jalta ɗacca ɗum ɗon goɗɗo arani heeñi teno goro mum yiɗi tarade walla yiɗi heblade omo heeñi watano taw ɗon ne janci ne jooɗi ko lor bonɗo ɗum ne heewi nder galleji ɗi ko lor ɓurɗo bonde e loruji an o neɗɗo baɗo ni rento kalde aɗa yaaha hebloyade nawa siwo ndiyam naw satalla ma e siwo ma ndiyam sa heblima a gayni hay soko taare ɓole sa taarike a gayni ko taare maɗa tanjima a gayni jaggu siwo ma ndiyam ruf hen foof yaaha won e rewɓe kadi ɓen yaltoɓe julde ne gooti so jeehi tarodde so tawi keblima gayni diyankal ko seeɗa ene kewi ɗaccude toon toɓɓe teni sa ari tawa tan toɓɓe ɗam ƴiƴam foof ko lorde yimɓe calo lorde musidɓe tedduɓe lorde moƴƴani aɗa hoddi e neɗɗo e suudu woturu a yiɗi ummade jamma aɗa juula walla aɗa taroyo walla aɗa ɓuftoyo aɗa adimo finde sa ferti guite a jooɗima ummoro seesa woni wasde lorde nde ko ummoro seesa mbasa huɓɓude lampa suudu ka kuɓɓa téléphone ma guel tan lumiére téléphone ma o taw wona lampa téléphone ma o écran téléphone ma o ko o tan mbatta ha mbawa yiɗɗo ndewɗa ɗo gudditira suudu ndu seesa taw wona karaj kuc bub ala won e yimɓe ne goodi soɓe pindinirama e guirñitere walla ɓe gummorima e guirñitere on ñalawma kala ɓe ñallata ko muusede koye on ñalawma kala koye ɗe ñallata ko muusde joni noon so a anda o ɗanima jamma a anda o ɗanaki jamma a anda o waali ko muusede a anda o waalani muusede ko wawi wonde kala ummima ummoro seesa sa yeehi tarode aɗa duuso gueɗe gonɗe toon siwoji ɗi suutir seesa joƴƴinir seesa taw wona kurup tan ha ganduɗa hay koddiɗoma goɗɗo mo wona e suudu ndu tinade kaari ummima kaari kalde ummi yimɓe tinata kaari de kalde fini galle tinata kaari kalde ummi yimɓe tinata kaari kalde ummi hay sa welaka ummata ɗum hersini ko lorde ɗum ko lor rento lorde yimɓe lor moƴƴani Allah yiɗa neɗɗo lorowo Allah yiɗa neɗɗo nanguitowo Allah yiɗa ko Allah haali e Qur'an min noon kalami koye pulaar laaɓde ceer ha mbawen nande ha mbawen famde ko kalami ko pop e buuɗal yurmeende ala foof ko yalti hen Qur'an foof ko Qur'an laaɓde ceer mi umminani ƴiyal kalami ko pulaar kono foof ko Qur'an teni kadi ɗum tagui wiide goto men kala ƴettu tamum no fotiri kala rutto e defteral hannde alhamdulillah en ji jambareɓe men softuɓe men wittiyanko men bindi defte ha bindi deftere Allah teddunde e nder pulaar deftere nde windama e pulaar ne joguiɗo nde simtete taw ko cimtol mayre e pulaar one janga Qur'ana one fira ɗum e Qur'an e pulaar hay soko ɗon tan jagguɗa aɗa jiimi e deftere nde ma hoccito hen kadi ko heewi no neɗɗo yahata ne ñaltindo kanŋe ɗo société yi mawɗi gasanno kanŋe ko ha keɓaɗon kanŋeyal ndeke firti rutirade deftere Allah nde anne kadi aɗa yurnito aɗa ɗaaliyo hen ko ha keɓa hen ka heɓano on kanŋe nafto e ma janggo lakara tinnoɗen mbasen lorde koye men tinnoɗen gusten lor gusten kadi joftigu kaari nde fitti nde ko ɗo hanni minne somi fitti ko ɗo kannanmi kaari de ko ni waɗi minne ko ni mbaɗanmi ɓayde kaari accirini tarode nde mi accirini tarode nde ɓayde kaari accirini demal suudam mi accirini demal suudu makko
ɓayde kaari acciridi kaakiɗe nde yontande lawƴani oɗo jamma minnen so tawi yontande makko ñande ne wiyata on yonta mi lawƴata goppen joftigo kaari salminani mi salminta ɗum min ɓayde kaari andaki haalde mi haaldata e mum ɓayde kaari laarani mi laarata ɗum ɓayde mi ɓorni wutte kaari yani yooɗi mi wiyata mone yooɗi ɓayde nde mbanmi nde kaari arani min nde kaari nde mi yahata allahu akbar fof ko kongo aduna taw nafatamo a anda kanko ko woni e ɓernde makko a anda wo tayi a anda wo tayani a anda wondi ko tinani a anda wondi ko alda e haqqille makko a anda wondi ko yiyani a anda wondi ko yejjit a anda wondi koye probléme a nanguiramo ɗum taw kanko wo nanguiranima ɗum tikkanamo e ɗum kanko taw tikkananima e ɗum jibinanma caɗele e ɓernde ma taw kanko ɗum yettaki ɓernde makko ɓi sikki sakkaji Allah haaɗi en e deftere Allah teddunde Allah wi ko haaɗi en sikki saabu sikke ko bakkat aɗa sikka ko wonani cikka ko wona cikka kaari ne jogui a ñaguima rokkanima cikkamo taw ko an ɓuurimo jogade aɗane fiɓi ujunere kanko fiɓani hay mbuɗo tena sikkumo tan omo jogui huɓere mo jogui wutti mo jogui moto walla mo jogui oto kono wa ala a andano dañiri ɗum cikkuɗamo sikkude neɗɗo moƴƴani woppu sikkude ɓernde neɗɗo woppu sikkude jaɓɓal neɗɗo woppu sikkude laarki neɗɗo woppu sikkude haala neɗɗo woppu sikkude dañal neɗɗo kala ka woppani sikkude hen joni bakkudina walla ceerta e makko walla karminama walla ñiŋama walla bonna inde makko sa yiɗi fewde ƴeew hoorema no mbaɗa ni sa ƴeewi hoorema nanguirno moni kala so saaha o tiiɗi aronki dañde haydara nanguir moni kala ko tiiɗaɗo saaha ma so weeli a dañi nanguir moni kala koko welda kisa ni woni kisa jondi kinoɗa e kisal ma moni kala dokka ɗum e ngal kisal woni kisal ngal kisɗa ngal moni kala mbiya a ko ngal kisal jogui caɗele ɗe joguiɗa ni mbiya a moni kala ɗe caɗele jogui natta tinde teddedi natta tinde kaaɓeki natta tinde an hoorema ka goto so wayani noon a tampat a loroto so wayani a tampat a loroto teɗa lebtat hoore maɗa musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe rimɓe raneɓe buuɗal yurmeende fewi feeñi feeñje ɓataake men wasiya mawde hannde 14 siilo hitande ujune ɗiɗi e nogas ɗiɗi so jomiraɗo hoddiri yontere faande buuɗal yurmeende en dañata arde hen kono musidɗo men a haali abouba walla musidɗo meɗen ahmadou gatamare ba maɓe jokkanen coccorgal hakkude men buuɗal yurmeende kabaruuji mon e ɗemgal pulaar ma jokku so jomiraɗo hoddiri ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen eɗen mbiyo Allah ɓeydu jaam ha toon to leydi men Mali leydi men Mali aljuma hannde noddude moɓodiral mal ngal ngam yidde tammodirde wonde neɗɗo goto ƴewde peeje hono leydi ndi wasirtitinde caɗele oɗo hen embargo mo leyɗele nandidiɓe makko yaadiɓe makko mbaɗi ɗum e makko ngam wiide junte militaire yo iwi pouvoir yuɓɓina sungoji beele laamu ngu arta e juuɗe civil en musidɓe tedduɓe yo jomiraɗo ɓe toon jaam yo jaam Allah ñallanen